Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe yewɓe Pular Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Haɗa weesi ngol woni lawol magari ngol yebde bindanɗe men mbatta abonné chaîne he ngam bindanɗe kese mbawa yettadema. Kono noon si aɗa yiiɗi bindanɗe ɓurɗe yajnade e nahu walla ɗemgal arab walla fannuji goɗɗi, aɗa wawi jokkodirde on ɗon numéro peñowo ɗon e WhatsApp. Hande garten ko windani men hesere ko fati e nasbul fi'lil mudari'. aɗa andi en jangguino al jumla al mufida, en jangguino al fi'lu, en jangguino ism, en jangguino noon fi'luji jangonɗen ɗi foof ko marfu. Joni fi'lu mudari noon wona chaque jour koko watte marfu, sahaji ina waɗe nasba, sahaji ina waɗe jazm. kanko mu'rab jiiɗa fi'lu madi kañum ko mabni, kono fi'lu mudari kañum ko mu'rab. ina umme raf'u faya e nasb, ina umme e nasba faya e jazm. ɗum addan ɗum weeri wonde ko ɗum mu'rab. joni nde ɗo windande sa ƴeewi omo addanma hen yeeruji. nasbul fi'l mudari al amsila wi uridu an uhsina sibahata, uridu an uhsina as-sibahata, mbiɗa yiɗi wawde lumbade. uridu o ko fi'lu mudari, an uhsina o kañum ko fi'lu mudari. kono sa ƴeewi fi'lu mudari gadiɗo uridu o on ko baɗaɗo rafu, kono fi'lu mudari ɗimmijo o noon on ko baɗaɗo nasb. joni namdal holko tagi fi'lu mudari uridu waɗa rafu, fi'lu mudari uhsina waɗa nasb. jaabol mum ko uridu o ko ina nasba walla ko ina jazma ardaki ɗum. ɓaari ɗon haydara ardaki ɗum, lasli muɗum ko waɗeɗo rafu. amma uhsina o noon adatu nasb ardima ɗum, ɗum woni an kañum ko harfu nasbin. so tawi naati e fi'lu mudari nasbat fi'lu o, joni a nattata wiide uhsinu kono mbiyata ko uhsina. holko tagi sababune an o wadde tasko kala foof nde jiiɗa oɗo an o naati e fi'lu mudari, andu on ɗon fi'lu mudari sakket o ko fatha masirtama, woni ko nasba. uhsina as-sibahata, mbiɗa yiɗi wawde lumbade. aywa tasko noon anuji garoji ɗi. arju an ya'tadila al-jawwu, arju an ya'tadila al-jawwu. ay ɗo sa ƴeewi an artiɗo, omo ardiɗo ya'tadila kañum ko fi'lu mudari. wadde joni somi namdimama holko tagi ya'tadila masira fatha mbiɗa ya'tadila a wiyani ya'tadilu, mbiɗa sikki ma wawa ɗum jabade. sababu o ko natgol an e nder fi'lu o, ɗum waɗi an ya'tadila. wadde an kañum ko harfu nasbin, so tawi naate fi'lu mudari tan on ɗon fi'lu mudari sikki ala masirte ko nasba. aywa ko noonne yasurruni an tazurana, yasurruni an tazurana, ina welami nde juurotoɗamin. arju an ya'tadila al-jaw firti ko mbiɗa jorti nde jawwu o fatata, wasa wulde ha ɓurta, kadi wasa ɓuɓde ha ɓurta. sa ƴeewi kadi tazura ko fi'lu mudari mo ganduɗa koko nasba. holko nasbira? o nasbira ko an.
an tazurana. aywa wadde noon jaggu wonde kala fof nde jiiɗa fi'lu mudari an ina ardi ɗum andu on ɗon fi'lu mudari ko nasbateɗo. aywa ɗum noon wona an tan ina waɗi alkule goɗɗe gollotoɗe hono gollal an so nasbude fi'lu mudari. garen e yeruji goɗɗi ɗi ganduɗa ko fi'lu mudari nasbete hen ko wayno lan akziba. lan akziba aɗani akziba kañumni ko fi'lu mudari kono koko nasba kono noon ɗo en jiyan ɗo an holko jiiɗen ɗo jiiɗen ɗo ko lan wadde faam wona an tan woni ko nasbata hay lan kañumni koko nasbata ko an golloto ko lanne ko ɗum woni ko golloto. lan noon kañum ko harfu nafyin wa nasbin rewtat kadi nasba kala fof ɗo jiiɗa lan firti ko mi jogarani wadde lan akziba mi jogarani fende ko fayi arde ko mi jogarani ɗum waɗ manam lan heeride koko fayi arde lan akziba min kam mi wadda fen walla mi jogarani fende. aywa ɗo akziba koko nasba holko nasbi ɗum ko lan ko noonne lan yafuza alkaslanu. lan yafuza alkaslanu ɗo en ji yafuza ina ardi ɗum lan en gandi wonde lan jeeya ko e alkule ɗe ganduɗa so tawi ɗe naati e fiilul nasbat on ɗon fiilu. lan yafuza alkaslanu gamɗo kam jogarani dadde neɗɗo gamɗo daɗata ko noonne kadi lan adriba alqitta. lan adriba alqitta ay ɗo adriba ko fiilu mo ganduɗa ko mudari teno ko nasbaɗo holko nasbimo ko lan. lan adriba alqitta min mi fiyata mi wonta fi ullundu walla mi jogarani fiide ullundu. aywa manam lan toujours saɗa hutoro ɗum ko hunde nde ganduɗa suwa artaw ɗum natata noon ko e fiilu mudari. wadde en jii gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ɗeɗo gueɗe saɗa naati fiilu mudari on ɗon fiilu mudari nasbete ɗen ɗe gueɗe ɗiɗi goni an e lan. joni mbeɗa ko ɗen ɗon gueɗe ɗiɗi ɓole o wi ala ina waɗi gueɗe goɗɗe kadi ɗe ganduɗa saɗa naati lam naati e fiilu mudari nasbat ɗum ko wayno isan o wi tuqimu indana ɗum ko jaabuwol isan tuqimu indana ndende ko minen jippotoɗa. o wi tujibu bizalik man qala sa azuru madinatakum so neɗɗo wima mami juuro wuro mon mbiya ɗum isan tuqima indana ndende koɗa amen ɗo jippotoɗa koɗa amen ɗo ñiɓata. awi ɗo sa ƴeewi tuqima koko nasba tuqima koko nasba holko nasbi ɗum ko isan isan tuqima wadde ko an golloto ko e ko lan golloto ko isan ne ina gollo hono ɗum isan tuqima indana. aywa o wi isan tarbaha tijaratuka isan tarbaha tijaratuka ɗum ne ko jaabuwol holmo jabatoɗa ɗum o wi tujibu bizalik man qala sa akunu aminan so neɗɗo wi wonde min de mami won neɗɗo kolniɗo o wi mbiyama ndende julaguma gaño manam ma dañ bénéfice e julagu maɗa isan tarbaha tijaratuka. aywa o wi isan yafsuda alhawa'u nden de kam hendu bonat ɗum nde ko jaabuwol on mbiɗo tujibu zalika aɗa jaabo mbiɗo man qala sa ughliqu nawafisa mbiɗa fayi sokde palanteje ɗe mbiya ɗum isan yafsuda alhawa nden de kam hendu bonat.
a yafsuda e tarbaha e tuqima kanƴi fof ko ɗi nasbaɗi holko nasbiɗi ko izan tuqima izan tarbaha izan yafsuda aywa beele ko ɗe tan woni nasboje e ala ina heddi ha joni o wi ina jeeya e nasboje kay yorubiya jiitu kay ata'allama ngarmi ko jangude min ngarmi ko ha jangude ngarmi ko ngam jangude ay jiitu kay ata'allama ay ɗo ata'allama ko fi'lun mudari kono noon ko nasbaɗo holko nasbimo ko kay jiitu kay ata'allama min addi kam ko jangude ayi wadde kay kañum ko an golloto ko e ko lan golloto ko e ko isan golloto ko kayne ina gollo hono ɗum ay wi kharajtu kay atanazzaha ɗone sa ƴeewi kharajtu kay atanazzaha kay o nasbi atanazzaha ko fi'lu mudari nasbiraɗo kay kharajtu kay atanazzaha mi yalti ngam yaakindade waɗede promenade wadde addindi mi yaltude ko ngam yaakindade ata'allamu kay akhduma alwatana ata'allamu kay akhduma alwatana mbeɗe janga ngam mi gollono leydi ndi ay addini kam jangude ko ngam gollanade leydi ndi ata'allamu kay akhduma alwatana wadde ɗone sa ƴeewi jiitu kay ata'allama kay atanazzaha kay akhduma ɗi fof ko nasbaɗe holko nasbiɗe kay wadde ko an nafata ko e ko lan nafata ko e ko isan nafata ko ɗum ne kay ɗum woni ko nafata woni hon ɗum woni nasbude fi'lu mudari albahsu so en ngari e witto mbiyen yashtamilu kullu mithalin min al amthilati as-sabiqa ene mofti e kala yere ɗiɗo yeru gardiɗ ala fi'lin mudari en mofti hen fi'lu mo ganduɗa ko fi'lu mudari fi'lu mudari mo ganduɗa qablahu ahadul ahrufi al arba'ati ila ardi ɗum gotel e ɗeɗo alkule nayyi ɗen goni an e lan idan e kay wa idha ta'ammalta akhira kull mudari'an tadawirun aqullima sakkat kal fi'l mudari ma taw masbuq bi wahidin min hadhihi al ahruf ina ardina gotel e ɗeɗo alkule al arba'ati nayyi fi hadhihi al amthilati wa fi ghayriha wajadtahu mansuban ma tawde ɗiɗo yeruji e ko wona ɗi yeruji kala ma taw ɗum wonde ko nasba walakinnaka kono noon an idha hadafta si tawi a momti hadha al harfa ngal alkulal nasbu wonga sa momti ɗum ngan saga wajadta al fi'la marfu'an ma taw fi'lo ina waɗa raf ɗo mbiɗa wonde uridu an uhsina sibahata sa wiɗa tan uhsinu sibahata a itti an o fi'lo on ɗon a nasbat ɗum sa wi ya'tadilu al jaw tazuruna ɗin fof a waɗa ɗum raf kono addamma waɗa ɗum nasb sabude nade ɗeɗon alkule nasboje wa min zalika ko e ɗum yufhamu famate an hadhihi al ahruf wonde ɗeɗo alkule tansibu al fi'la al mudari kanji ede nasba fi'l mudari mo ganduɗa allazi ya'ti ba'daha fi'l mudari mo ganduɗa garawo caggal muɗum al qa'ida dosgal ngal wi ko yunsabu al fi'l mudari ina nasbe mata sabaqahu ahadu nawasibil arba'ati gotel e nasboje nayyi ɗe
wa hiya nasboje nayi ɗe noon goni an koko nasbata woni goo. ɗiɗi lan koko nasbata. tati izan koko nasbata. nayi kay koko nasbata. ay ɗum addantuma famde holnde mbaɗata rafu fi'l mudari e holnde mbatta ɗum nasba. tamrinat ekkorɗe. iqra'il jumal al atiya ya jango ɗiɗo kongoɗi garoji wa ayyinil af'ala al mudari'ata al mansuba. toɗɗoɗa fi'luji mudari ɗi ganduɗa ko nasbaɗi fiha e majji. ete wazkuri sababa ya jangto hol sababu gaddanɗoma nasbede fi nasbi kulli fi'li e nasbede kala gollal. lan yabi'a abi hisanahu ɗo holngal gollal nasbaɗo e holko addani ɗum nasbede. hazastu ash-shajarata kay yasquta thamaruha ɗone holngal gollal nasbaɗo e holko addanigal nasbede. la yajuzu lil insani an yajlisa fi majra al hawa ɗone holngal gollal nasbaɗo e holko addani ɗum nasbede. fatahtu nawafid al hujrati kay yatajaddad hawa'uha ɗone holngal gollal nasbaɗo e holko addani ɗum nasbede. kun mu'addiban kay takuna mahbuban ɗone kala holgol nasbangal ɗo e holko addani ɗum nasbede. yashtaghilu l insanu bin nahari wa yanamu bil layli ɗone holgollal nasbangal ɗo e holko addani ɗum nasbede. yajibu alayka an tunazzifa asnanak kulla yawmin. idhan yasihha badanaka tujibu bizalik man qala idhan yasihha badanuka tujibu bizalik man qala sa'atadu at-tabkir ila an-nawm. aywa idhan yad'af basaruhu tujibu bizalik man qala yaqra sa'id fi ad-daw' ad-da'if. kono yat'abu al-insan fi sighrihi kay yastariha fi kibarihi. neɗɗo ina tampa e cukago muɗum ngam fofto e mangu muɗum. ɗo wi lan yabi'a bi hisanahu firti ko babam jogarani yeyde pucci mum. hazastu shajarata kay yasquta thamaruha addinimi dimminde lekkiki ko ngam ɓesnoje ɗe caama. la yajuzu lil insani daganaki neɗɗo an yajlisa fi majral hawa e dogirde hendu de joɗoto e dogirde hendu. fatahtu nawafid al hujrati kay yatajaddad hawa'uha mi udditi palanteje suudu ndu kenerɗo suudu ndu ngam hendu ndu hesɗita. kun mu'addiban kay takuna mahbuban won nehiɗo beele aɗa wona jiɗaɗo. yashtaghilu l insanu bin nahari wa yanamu bil layli neɗɗo ina soklira e ñalawma o ɗano jamma. yajibu alayka an tunazzifa asnanaka kulla yawmin ina waɗɗi e ma nde laɓɓinta ñiiƴe ma kala ñalawma. idhan yasihha badanuka nden de ɓanduma ndu sella tujibu bizalik aɗa jaabo ɗum man qala sa'atadu tabkir ila an-nawm mami wattu ɗanade law. idhan yad'ufa basaruhu nden de gite makko ɗe loha tujibu bizalik aɗa jabto ɗum man qala on biɗo yaqra'u sa'id fi ad-da'if sa'id de kañum jangata tan kay lumiére mo ganduɗa ko lohoɗo leerani no fewi. yat'abu l insanu fi sighari neɗɗo ina tampe cukago muɗum kay yastariha fi kibarihi ngam fofto e mangu makko. o wi atmimil jumal al atiya ya timmitin ɗiɗo konguɗi garoji bi wad'i fi'li mudari' mula'im taw aɗa waɗa hen fi'l mudari' mo ganduɗa ko jirodirɗe hen. washkur akhirahu kadi masa sakke ɗo. yasurruni an waɗɗon fi'l mudari'. ya'kulu l insanu kay
الحسود لن على المسافر أن اشتريت منزلا كي إن عدت إلى الذنب فلن يحرث فالله الأرض كي يرغب التاجر في أن يؤلم العين أن التلميذ الكسلان لن يصدق التاجر كي تنشأ الفنادق كي تبنى السجون كي لا يستطيع الأعمى أن دي فوف نهين في المداري مغندا على نسبه دون أبي أجيب عن الجمل الآتية يا جاب دي دو جملة غروج بجمل تو جاب تطلع نوك جملة تبتدئ كل واحدة منها بفعل مضارع مسبوق بإذن سأهدي إليك كتابا سأزرع نخلا كثيرا سأمتنع عن المزاح يأكل علي كثيرا ستلعب فرقتنا غدا لا ينام هذا الطفل إلا قليلا لا يدخر هذا الرجل من ماله شيئا ستمطر السماء بعد قليل تبين لي أن هذا التاجر كذوب علمت أن صديقنا مريض تمرين الرابع تمرين بطل نيب ضع في المكان الخالي أحد الحرفين ياوت ابنك جوالو قوات إلى الكل أن ولا كي واشكر آخر المضارع تقول له مساء سكت مضارع بعضهما أحب أسافر جئت أسلم عليك يسرني أنجح أسرعت أدرك القطار يؤلمني تعذب الحيوان أطاع يحبه أبوه أدخل لن على كل مضارع في الجمل الآتية واشكل آخره يعود الغائب محمد يتأخر في الصباح أسافر وحدي المذنب يعود إلى ذنبه أخوك يتعرض للبرد أبطئ في المشي دوي إيتي ب8 جمل يعد جملة جيتتي بكل منها توكلهم جملة إن ود مضارع مسبوق بحرف الناصب إن ود في المضارع غندا إن أردنا الكل النصب واستوفي جميع الأحرف الناصبة كوبتنا دنانغا الكل النصب وجدي تمرين في الإنشاء دونك أنا أدرس ميجوج هذا ما بدأ وأجب عن الأسئلة الآتية بجمل يشتمل كل منها على فعل مضارع منصوب أدو جملات إن عندك كفر على ساق ما واد هنكم كواد في لوج من عندك مضارع تقوم النصباج أيوة نعم قدينغ جابتك ما الذي تخشاه إذا لعبت بالنار هل كل تاسع سأتي في درجين هل تخالف أوامر معلمك بل أنا لندو جميراج جنجنا ماذا تحب أكله من الفاكهة هل كجد نعم دبسنودي لماذا دخلت المدرسة هل كوالي نادى إكول ما تقول لمن قال هل كن بينتا أنبيد سأختار الأصدقاء ممسو سهلات لما ترش الشوارع بالماء هل كتجي بداجلي إن بتشين ديا تمرين في الإعراب غيرنا الإعراب أريد نموذج نذكرن هن يرغور بغنا إكزامبلر أبري تقول إن بدن إعراب ميدن أريد أن يحضر الخادم أريد ويغفر المضارع أن كحرف نسب يحضر كفيل مضارع منصوب الخادم كفاعل مرفوع لن يعذب محمد الحيوان محمد كلمة لبتدا كل انجل ويلان كحرف نسب يعذب كفعل مضارع منصوب محمد كفاعل مرفوع الحيوان مفعول به منصوب
ba wi a'ribil jumlatayni al atiyatayni ya wat i'rab ɗiɗo jumlaji ɗiɗi garoji. jalasal waladu kay yastarih